Allah naadu kala soferjo ƴettuɗo passager no yari beere, no fiimi dorogu, no ƴetti comprimé. Ta Allah hokku on jam, kala ko golluɗo yo Allah ruynu, huɗaaɓe. Kala soferjo ƴettowo passager no fokkiti longue voyage, o yara beere, o fiima dorogu, o ƴetta comprimé, ta Allah okkor mo no waɗa. Yo Allah fannu mo kala moƴƴere, yo Allah waasin mo haa o maaya. Ta Allah okkor mo no gerda ngurdam makko ɗam. Huɗaaɓe ɓe alaa baɗe. Si ɗum feƴƴi yo accident waɗanɗo e Maamu, musidal fof jaka. Ɓe Sannu, min torike jama Sannu on fof yarlagol. Haray noon jama on annda e warɗo on ɓee ɗo jama fof o jaka. Warɗo yimɓe ɓen ɗo o doguno. Haray pellet o doguno banndiraaɓe. O laawi kadi few. Taw o nanngaaka taw. Wonɗo sabu wonkiiji 15. Sofer on kan o munci mo paccek, o taƴi e hoore nde. Caka ko nambara waɗuɗon, subhanallah, wiyete. Kucce tew yimɓe saadora wa ka buuseri bandira. Ɗo anndi ko ɗum waɗi, o fotti e ɓeya, o rondi ɓe, o anndaali, hein? O anndaali haa o naɓi ɓe plus de 150 mètres, bandira. Ko apprentijo makko o wi, "En tappi woɓɓe, en tappi woɓɓe." On yii golle bareeji ɗin ka? Dekkugol ko dekki wo yowo e otooje ɗen ka? Dekkugol ko dekki wo ƴetta otooje njane ukko e laaw wara yimɓe ɓe. O tumbi oya nette subhanallah. Njeenayo e paykoy. Fop no wuundaamo, ɓe no wuundi goɗɗo. Famille fof wonno yahude vacances. Jaka vacances on ko laakara. Haray ɗum no wowleede, kono ɓay waabiya no ari, no yeetaade on ko woni wo ko sirku, ko bid'a, mawɓe men ɓe wonaa feetuɓe. Si ɓe wowli huunde, ardinay hakkil. Kamɓe ɓe newnaa, ɓe jaɓaa, ɓeynguure fof yo ƴaw e otowal gootal. Ɓe newnaa ɗum. Ko sifa ɗum ɗo. Si tawno fokkotunoo ɓen ko ɗiɗo ƴawi ɗon, ɗiɗo kadi ƴawi e gonngal, ɗiɗo kadi ƴawi e gonngal goo, surtout ko oto passage. Est-ce que ɓee ɗoo fof maayidanayno musidal gootal? Ɓe maayidayno? Ɓe maayidataa. Awa ko ɓay goɗɗo anndaa ko arata. Kono noon ko no wirumi hannde goɗɗo faamini ko julɗo, tawata o ƴettataa précaution hay huunde. Il fait rien. O eɓɓindantaa, o évitataa hay huunde. Non, ko waɗi wo ko Allah. Nane julɗo fenaande. O waɗi wo ko Allah, ko Allah waɗi kon ko waɗɗon. Warɗo ɓe on dogi. Warɗo ɓe on dogi. Bareeru ndu dogi. Ko ɓuri sattude janngo yiita on no dogina oto kadi. Ma ngal otowal warngal ɓen ɗon fof yiyee ngal doga ka circulation. Duwanoo ngal waɗeede essence ɗon e ko woni e magga fof duppee nde wootere. Lanna ɗon, c'est fini. Chauffeur si nanngaama kan, o wattee ka nder oto ton, ɓe fof ɓe huɓɓa. Parce que ko huɓɓuɗo watta ɗum. Ko honno goɗɗo fottirta e otowal kan? O ronka so'ude ɗum haa o naɓa ɓe 100 mètres, 150 mètres, haa 200 mètres woɓɓe wi. Wara ɓe fof maɓɓe. Sa yiwtu wo kucce tew. Haray vraiment ko huunde hawniinde feƴƴi ma mum ɗon. Sokola hulɓiniiɗo. Haray ko saa'i vacances fewndi, ƴettee leçon e ɗum ɗo. Kala fokkutuɓe, wonaa e oto maɓɓe ɓe woni, yo ɓe senndito. Sennditee. Ɓurinna taw ardu e ñalaande wootere. Ɓee ɗo yaw dimanche, ɓee ɗa yaha e mardi, ɓee ɗa yaha e jeudi. Yo ardire noon, gooto gooto, ɗiɗo ɗiɗo. Gooto gooto wurinna. Ɓay ɗon anndi leydi ndi wonɗen e mum ndin, ka chauffeur fof woni sulaa. 99% fof ko dekkooɓe doroogu e comprimé e peere. Huɗaaɓe ɓen fempo noon e oto no jogii ngurndanji yimɓe. E bareeji, onon so yiɗaa hoore mum, hannde jamaanu no yiɗi hoore mum, en. Huɗaaɓe ɓe alaa barki. Onon si ngurndan hum mon ko welataa on, jamaa on kañum no yiɗi ngurndan mum ɗan, en. Dakkali yimɓe kulle. Des sauvages. Onon ko mbaadi yimɓe jogiɗon, kono kon kulle. Hay kulle ɗe no mari hakkil ka wano. Kono dekkanton comprimé joɗɗon e oto. Pour quelle raison waɗanton ɗum? Fi on sokkotoɗon beere ƴawon e otowal. Hein? Huɗaaɓe, sentini pullo yo dekku beere. Tekka doroogu. Fempo e otowal. No muusiti ɓe. Wara yimɓe. A darotono. Min taƴayno ko sofirta kon. A sikku a laawoto, a laawota, a waɗay duuɓi 30 kaso, haa maaya nder ton. Huɗaaɗo mo alaa barke. An fotta e oto, a plein waɗa ping, tellement que ɗa huɓɓi, hay ɗo ronka sowde. Taa ko apprenti ma wiyata, "Eh, maître, en tappi, en tappi." Tawa ɗum ɗon e distance a wata maîtrise de oto. Keefeero huɗaaɗo. Metti ɓe, e donkana mon chauffeur sula. Destin, c'est destiné, RIP, condoléances on. Pootooje ma, Sofita Ba, pootooje ma. Onon wowlooɓe ɗum fop. Ɓe huɗaaɓe. Warooɓe yimɓe daro, c'est destin, destin, penaale huɗaaɗe. C'est quoi destin? La'ifujo. Waro yimɓe ɓe wi'on ko destin, ko duriye, ko duriye, penaale bonɗe. Allah meƴƴa hakkille mon si ɗon ƴetta ko bonnata hakkil. Neegoy, Allah loowa hakkille mon e laawi ɗin no waɗa mo be droit mum ko jokkata. Taux de vitesse mo be no yiyata on no duwa yarde. Haɗi respect on nu si wowlon fi kodduriye taafu yimɓe en. Ko ɗon respecta kondi e ɗuma de ruttu. O respecta vitesse ji ɗin, o respecta hay hunde mo dekki ko dekki. On wawi seekude sombere mum wolana men fi destin. Men ronka seekindirde on tigi. Men naada yiite makko. Merde en. Destin, destin, penaale huɗaade, des faux musulmans comme ça, la'ifuɓe. No muusiti ɓe. Goɗɗo dekka beere, ƴetta oto, naata e hakkunde laawi, wara yimɓe, wo destin, destin, penaale huɗaaɗe. Ko ɗum l'école, auto de école o wi'i, merde ma, la'ifuɓe. Allah naadu kala chauffeur jo ƴettuɗo passager no yari beere, no fiimi dorogu, no ƴetti comprimé. Ta Allah hokku on jam, kala ko golluɗo yo Allah ruynu, huɗaaɓe. Kala chauffeur jo ƴettowo passager no fokkiti longue voyage, o yara beere, o fiima dorogu, o ƴetta comprimé, ta Allah okkor mo no waɗa. Yo Allah fannu mo kala moƴƴere, yo Allah waasin mo haa o maaya. Ta Allah okkor mo no gerda ngurdam makko ɗam. Huɗaaɓe ɓe alaa barke. On wata